Poopa noppi yalti noddi aduna on fof yo immo wallitooɓe. Wo si aduna on jooɗike, wallitaaki ɓe, ko woni e heɓude ɓe fenɗo kon. Kamɓe kufunoy koy, wo no waawi heɓude fof, tentini Europe. Parce que Iran moƴƴini doole, ndagaaje, si ɓe bugike ɗe, hiɗe waawi howtude Europe kala ka ɓe faala. Ko kanko yalti haali, jentite. Le Premier ministre israélien appelle les dirigeants mondiaux à se joindre à la guerre contre l'Iran. Si vous voulez une preuve que l'Iran met en danger le monde entier, les dernières 48 heures l'ont prouvé. Je vous préviens, ils ont maintenant la capacité de frapper l'Europe en profondeur. Depuis le début de la guerre, selon l'armée israélienne, l'Iran a tiré 400 missiles balistiques. On nani, ɗum noon sittiji ɗin fof haali, mediyaaji ɗin fof ko ɗum ɗo woni e haalde. Hiɓe yalti fen ɗo ɓe noddude. Fewndo ɗo sa konnguɗi goo wi'i, kanko e Trump to, ko ɓe faamotira. Hiɓe yeddotiri e konnguɗi. Iran buganino ɓe toon dagaaje hanki. Musiɓɓe, ko ɗe huuwi kon ko kaawe. Billahi wallahi. Hey, ko onon. Anndi toon noon ɓe wonɓe e noddude ɗo ballal. Ko ɓe huuwi kon e nder Palestine. Ko ɓe woni e waɗde e nder Liban e Syrie. Ko ɓe woni e yaltude ɗo hiika sonka, inna yo aduna on immo wallitooɓe. Wo ko heɓi ɓe kon no waawi heɓude heddiiɗo. Ɓe no sikkude ko coowo damminaada ka koye maɓɓe. Hee, woppaki, woppaki, ñande goo a woppayki pirin. Ɓe sikku no ɓe mari doole. Ɓe waawi memude mo ɓe faala. Ɓe huuwa ko ɓe faala. Ɓe sikkude ko ɓe hulɓinta ɗon Saudi en, Qatar en, Bahrain en, Imarat en, installana ɓe piiji. Ah! Na kamɓe jogii ka aduna ɗo. Jooɗagol tun fesa walle men, tambite men, kondane, ɗum wata gasude. Iran anndino aduna on ko e hoore fenaande jooɗa, ko e hoore fenaande o maha. Alaa ka goɗɗo wullito, miskiino ɓiirantaake gonɗi ka aduna ɗo. Kamɓe ɓe faamino ɗum, ɓe ɗaɓɓi doole ɓe mari. Kala jooɗiiɗo habbi yo goɗɗo wallu ɗum. Hay manaaki hoore maako ni. Yo woy Allah wakkiloɗa. Simple. Lanni. Jooɗagol ɗo walle ɓe. Communauté international. Goɗɗo nande communauté international no haala. On sikkude si ɓe tappuno, hara ko ɓe tappuno Iran premier, ɓe lannuduno e maɓɓe no ɓe faalirano non. Hara no fen ɗo ɓe waɗa to konjan tappa yara ama. Kono ɓa ɓe soofini, ɓeya soofini, ɓe soofini, ɓeya soofini. On yii jon ko ɓe noddu aduna o yo walla ɓe. Gooto wallata on. Ko onon tun e gere, onon memmini. Haa hannde Iran yanaali e goɗɗo. Haa hannde Iran tooñaali leydi. Ko sa tooñi ɓe, ɓe darto. Ko noon le Allah wiiri, mo memima, ko ya yotto embere ko waɗu ma kon. C'est clair.